Hode Radio International Abuja heɗitoɓe nangoy dow matotiral amen ngal internet www.kode.net inanta radio garden hawtande online radio nonnon bo e channel YouTube amen Kode TV hello amen go Facebook Kode radio inde an Ibrahim Romodake salminto e foɗanki on laɓangal taskaramji amen ɗi kikkiɗe salasa sappo e jowego'o lewru joweɗiɗaɓru hitande ujuneje ɗiɗi e nogas e nayi ko yadata e sappo lewru haramru hitande ujunere go'o e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jowego'o hijiriya nder taskaramji ɗimin taski waddanki on jemmare nde e wodi taskaram duniyaru siyasa to min lartata tariha keɓuɗo jalorgal cuɓi leydi Iran Mas'ud Pezeshkian nonnon bo emin ɗo jogi taskaram kawtal koppi radio France hawtande e Kode radio ETB amma hiddeko ɗo hon sei mo itinon jonde gam nanki seɗɗa nder ko heɓa nder habaruji duniyaru. Walde go'o ɓawo hitordu maundu ndu diwal Kano har mi nani laaminoɗo Kano Alhaji Aminu Ado Bayero notaki inde laamiɗo Kano majalisaru luwaɗi malla didaɗi diwal Kano ngal wurtini didangol kesol hertugol goɗɗe lamorɗe tati marɗe daraja ɗiɗaɓum. Didangol ngol holli laamiɗo Kano hanko latoto laamiɗo ɓurduɗo non bo horejo lamɓe Kano ɓen fu lamorde Kano no marai hakimi'en wonɓe les lamorde nden daga hukumaji pamari capantati jowego nder capanɗe nayi e nayi gonɗi to diwal ngal lamorde marnde daraja ɗiɗaɓum bo nde rano no marai hukumaji pamari tati kawtuɗi e rano e bunkure hawtande e hukuma laamu pamara Kibiya sei lamorde ɗiɗaɓre marnde daraja ɗiɗaɓum lamorde Karaye marnde hakimi'en ɗiɗo gila hukumaji pamari Karaye e Rogo hayre bo lamorde Gaya nde marai hukumaji pamari Gaya e Ajingi hawtande e Albasu. Horejo laamu leydi Rwanda Paul Kagame heɓi jalorgal cuɓi gaɗaɗi e leydi ndin e geɓe capanɗe nayi e jowenayi e toɓɓe sappo e jowi nder temerre ɗi limgal cuɓuɓe ko holli Kagame on fa yeso e lamaki leydi Rwanda duuɓi jowi yeso ɗo amma sei ni nyalde nogas lewru ndu'u hukumawa cuɓi leydi ndi wurtinta limgal cuɓi timmungal. Jogiɗo korowal ministajo hakkilanta yasi leydi Iran waɗi gidal e ardiɗo majalisaru mobgal lesɗe windere e wuro New York leydi Amerika to ɓe kaali dow ko fe'ata e yebre Gaza nde Isra'ila taari e barol nyu'ingol Isra'ila waɗanta ummatore Falasinu. Jogiɗo korowal ministajo hakkilanta yasi leydi Iran on Ali Bagiri Kani yidi e Denis Francis nyalde altine ɓawo seɗɗa e jippaki jami'ijo diflomasiya leydi Iran on ngam yaltirki hawrinde jawleru sulhu ndu majalisaru mobgal lesɗe windere. Bagiri noddi ɗum ɓesda tiiɗal ngam darnuki piyanɗe e kippe ɗe Isra'ila yarata Gaza nden bo fahim o mani jinnaki ki majalisaru mobgal lesɗe windere jinni ngam yi'uki ɗum darni wargo nyu'ingo Isra'ila waɗanta ummatore Falasinu e Gaza. Kerol habaruji amin wonɗon ɗi jemmare nde
joni sai mo'itinon jonde gam nanki rahotoji ɗimin taski waddanki on hande. Rahotoji amen ɗinɗi jemmare nde no fitanai hakkillo dow ko yahata e fadare laamu leydi Najeriya. Da Umar Aliyu rahotoji ko yehi der ragare asawere ima der nde asawere iga fadare laamu leydi Najeriya nde Bila. Gidal hakkunde gomnati mobgal lesdi Najeriya be gomnati lesdi Dubai waddi famral ngal waɗi lesdi Dubai itti homboyere nde lesdi ndin hombi ɓiɓɓe lesdi Najeriya ɓawo duuɓi ɗiɗi. Ministajo cakol kubaruji lesdi Najeriya Muhammad Idris on andini non yake o wolwananno tefoɓe kubaruji ha fada ɓawo jonde majalisaru minista en les ardungal Bola Ahmed Tinubu. An agreement has been reached on that, and effective from today, 15th of July, Nigerian passport holders are able to obtain visas to go to the United Arab Emirates. Muhammad Idris vi bana kon andi lesdi Nigeria be lesdi United Arab Emirates wato Dubai don no wada gidal man waddi famral ngal ittani Nigerian koen koma kutiniroɓe passport Nigeria fu homboere yago lesdi Dubai iga hande 15 lewru jeɗiɗabru hitande 2024 kala ɓiɗɗo lesdi Nigeria giɗɗo yahugo Dubai fu ɗatal ɗo omti. Lesdi Dubai hombi ɓiɓɓe lesdi Nigeria hawtade be ɓiɓɓe lesɗe Afrika goɗɗe wato haɗi kala jogiɗo passport lesɗe ɗen fu visa yahugo lesdi Dubai man ha lewru Oktoba hitande 2022 dalila kuɗe karamɗe ɗe lesdi Dubai man tumi ɓiɓɓe lesɗe ɗen ɗo ngaɗa ha lesdi Dubai man. Happy World Population Day. Happy World Population Day. Albarka yaalirgo nyalade nde mobgal kawtal lesɗe duniya falti ngam numtugo bote marugo bindirgol ɗuɗoral ummatore ha duniya wato World Population Day. Lesdi Nigeria hutiniri be nyalade man ha wurtingo defte tati ɗe ɗum fassiri taskara be shiryaji hukuma hakkilanki bindirgol ɗuɗoral ummatore ha Nigeria wato National Population Commission. Yago ɗemgal Hausare be ngal Yorubankere hawtade be ngal Ibore. Defte ɗen fassirama ngam hoytinango ummatore leƴƴi ɗin anduki bote kuuɗe hukuma man ha jahargal risku lesdi. Yake o wolwanno albarka yaalirki nyalade man ha moftorde nde ɗum hawri ha jawleru ngam moftorle ha fada wato State House Banquet Hall. Ballo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shetima andini dow gomnati mobgal lesdi taskitani wurtingo taskara ngam wallitigo sana'aji sukaɓe ha lesdi ndin andiraka Presidential Initiative for Youth Enterprise Clusters dow ceede naira biliyon 110 hawtade be tigguki bankiru ngam wallitigo jahol yeso sukaɓe wato National Youth Development Bank enanta taskara moftugo bindirgol ɗuɗaral sukaɓe ha lesdi ndin wato Youth Data Bank. It is worthy to note that under the present dispensation, the Minister of Youth is here to give testimony. We are able to fulfill the 30% quota for youth inclusion in governance across all tiers of hunde lornugo hakkilo on to on daari gomnati ɗo hebbitini alkawal hokkugo dereke'en geɓe 13 ha temerre nder korowe ministaku ko ɓurdi saman ma ardiɗo lesdi hebbitini alkawal ngal o waɗani dereke'en be wurtingo ceede ko hewti naira biliyon 110 ngam wallitigo sana'aji be filu dereke'en. We need to turn our much anticipated demographic bulge into demographic dividends, not the demographic disaster that will consume all of us. Ha ragare Shatima andini dow marugo limgal ɗuɗoral ummatore lamgal wallitan gomnati ha taskitango kuuɗe weltinoje ngendam ummatore.
Yaake o wolwanno ministajo hakkilanowo shanu jahol yeeso sukaɓe wato Minister of Youth Development Dr. Jamila Bayo Ibrahim yetti dente feere nder be yaasi lesdi ndin dow walline nde ɓe dokkata wakkere jahol yeeso sukaɓe. Almost 2 decades, that's precisely 18 years ago, was when Nigeria conducted its last census. Kanko ma yaake o wolwanno ardiɗo hukuma hakkilanki bindirgol ɗuɗoral ummatore ha Nigeria wato National Population Commission Chairman Nasir Isa Kwarra holli mettam ɓeram dow soyde doggingol limgal ɗuɗoral ummatore ha Nigeria hande kombi duuɓi 20. Malam Isa Kwarra sappi bote andugo ɗuɗoral ummatore ha taskitiggo shiryaji gwamnati. To addressing this huge challenge on ensuring every person living in Nigeria is counted in our diversity and each one is accounted for. Iga sare laamu lesdi Nigeria wato Asorok, Umar Aliyu ko da Radio International be TV. Ballo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shetima ardi tokkal jami'en gwamnati yahugo hofna ministajo filu be sattingo luɓe wato Trade and Investment Dr. Doris Uzoka Anete fofo mayde dardirawo mako wato Mrs. Victoria Uzoka. Nder andinore nde bolowo etana ballo ardiɗo lesdi Nigeria Mr. Stanley Okocha wurtini wi Shetima wakilti Tinubu on ha fofo man. Tokkal jami'en gwamnati man hauti be ministajo hakkilanki ndemri be ngaynaka Senator Abubakar Kyari be ministajo kuɗe musamman wato Special Duties Minister Honorable Bitrus Zafainia Jisalo be ministajo pamaro ha hukuma hakkilanki jahol yeeso jamɗe wato Still Development Uba Mai Gari Ahmadu be ministajo hukuma sukaɓe wato Youth and Development Jamila Bio Ibrahim be ministajo hakkilanki kuɗe wato Labor and Productivity Honorable Nkiruka Onyejo Cha. Ɓawo hofnugo fofo Dr. Doris Uzoka Kashim Shetima be tokkal muɗum jarani Senator Ibn na Allah kofngol fofo mayde debbo mako Hajiya Safiya. Senator na Allah wakilti gallure fombina diwal Kebbi ha jawleru majalisaru ndotti'en ha o jogi korowal ardiɗo wakili en jam'iya laamotonga wato Majority Leader. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu wi golloɓe ha lesdi Nigeria handani jobdi kandundi henangoɓe be gaddanori huwoɓe man jaynitare nder de'ende amma kadi o ɓesdi wi'ugo yaake dente huwoɓe ɗon tefa ɓesdari dow cede albashi huwoɓe ɓe numta tefugo jobdi ndi gwamnati wawata yoɓugo. Tinubu andini non on ha yake gidal ngal o waɗi be ardiɓe dente huwoɓe ha Nigeria wato ardiɗo dental Nigeria Labour Congress Comrade Joe Ajaero be ardiɗo dental Trade Union Congress Comrade Festus Osifo ha sare laamu wato Asorok.
Tinubu wi miɗo lorni hakkilo dow weltinango huwoɓe ngam kuuɗe kuwowo seyiɗo laatoto laɓɗe, kuuɗe laɓɗe bo gaddan jahol yeeso. Sey ni kadi no giidal hakkunde Tinubu be mobgal dente huwoɓe man heñiri laaɓay. Amma nda ministajo cakol kubaruji Alhaji Muhammad Idris tawaɗo ha jonde man. President has met with the organized labor as he has promised. He has kept his promise. This is of course in continuation of his regular consultation to arrive. Ardiɗo lesdi waɗi giidal be dente lebo bana no o waɗi alkawal. Ɗo fuu ɗon nder dawridal ngal o annini waɗugo be buttuli ko toy fodde o darna darnde dow fuɗɗam ceede jobdi ndi handi huwoɓe joɓe ha lesdi Nigeria wato national minimum wage. Ɓaawo joɗidigo be Tinubu bakinta awa gotel, ardiɗo dental Nigeria Labour Congress Mustajo Ajayero andini tefoɓe kubaruji dow ɓe mbolwayi haala fuɗɗam ceede jobdi lewru huwoɓe ha lesdi ndin, ko ngam bo kanjum on ummini ɗaɗidande hakkunde Labour man be gwamnati. Because we didn't go there to talk Naira and Kobo. Or at least there were some issues, some basic issues that we agreed on. Nde ɗum ƴamimo ko ha jonde man Labour lesti dow ceede jobdi naira 275 ko Labour man tefata ha gwamnati, sey o wi asawere warore ɓe lortan ɓe joɗida be Tinubu dow majum, amma hande haala kan wolwaka ha jonde maɓɓe. In the meeting we tried to put issues on the table, issues that are bordering and biting Nigerians today. Kankuma yake o wolwanno ardiɗo dental TUC Mustafestos Osifo wi ɓe ngari ɓe giidi be Tinubu ngam andingomo ɓillaji be saɗirmaji ummatore lesdi Nigeria giidata. Because he's the president of the country and the buck stops at his table. Amma kadi ministajo hakkilanki kuuɗe wato Labour Madam Nkiruka Onyeji-Ocha mo ardi dente huwoɓe man yaago ha Tinubu wi ko ɓe bolwi ha giidal man laati hunde nafoore lesdi on. And I believe that it's all for good. Iga saare laamu lesdi Nigeria, Umar Aliyu ko de Radio International be TV. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu wi fijo yembito be al'adaji fina tawa handani lornanego hakkilo ngam fintingo tariha hawtade be jangingo bacci ummotoji tariha ko waɗi sali. Tinubu andini non on ha hawrinde nde ɗum waɗi fijo yembito wato stage drama ngam teddingo dadirawo Tinubu man Alhaja Abibatu Mogaji OON MFR. Tinubu wi gwamnati mako wurtinan ceede ngam wallitiggo wakkere fijirle al'ada fina tawa wato art and culture ngam wallitiggo ha hawtugo tariha ko sali be fe'oto ɗum hande ngam we'itiggo ɗatal jangowal bongal. Fijo yembito andirango Abibatu Magaji man waɗama ha Jawleru ngam moftorle ha fada wato State House Conference Center. Yaliriɓe ha ton bo ɓaawo Tinubu hawti be ballo mako Alhaji Kashim Shetima be ardiɗo Jawleru Majalisaru Ndotti'en Musta Goswill Akpabio be ardiɗo Jawleru Majalisaru Wakili'en Musta Tajuddin Abbas hawtade be hoɓɓe ɗuɗɓe. Dadirawo Tinubu maynama yande 15 lewru Jun hitande 2013. Oɗo mari duuɓi 19. Yake o wolwanno ha hawrinde man, Tinubu andini dow roni tiiɗal be munyal iga dadirawo mako on laatiɗo tiɗɗo bo muyɗo. O wi banni, nyamrude am aran laati ɓurdunde, ɓaawo suudu am aran laati ɓurdundu,
waletendu am aran laati ɓaawo maako. Wala no mi ummirta mi mauna haa mi naywa bana jotta so na hakkilanki ki o hokkiyam. Haragare Tinubu yetti taskitiɗɗo fijo man wato Musta Ola Awakan be winduɗo fijo majum Dr. Ahmed Yerima. Nden o ɓesdi wi'ugo ɓiyi ko sheyi be lenyol maako fuu botoran be andal ngal fijo man jangini dow dadirawo maako. Kanko ma yaake o waɗanno jawabu, Sheyi Tinubu yetti taskitiɓɓe fijo ngam yembitigo mamirawo maako mo ɓe somata iyaloja Lagos. Ha yaake taskitiɗɗo fijo majum Musta Awakan yetti Tinubu be wallinde nde o walliri ɓe ngam tabbitingo fijo ngon waɗama. Gwamnati mobgal lesdi Nigeria hokki wallinde marori ko hewti motaji mauɗi 774 wato motaji mauɗi 20 yago kala diwal fu nder diwe lesdi ndin 36 hawtade be gallure lamorde lesdi ndin wato Abuja. Marori ndin yerɓama yago diwe ɗen on ngam sendango talaka en hawtade be hoytingo saɗirma nyamdu ha lesdi ndin. Ministajo cakol kubaruji lesdi Nigeria Alhaji Muhammad Idris on andini non ɓawo jonde majalisaru minista en lesjagorgal ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu. Kala motawal mangal nder motaji 20 man fubo ɗo rondi buhuyel marori kilo 25,200 wato buhuji marori mauɗi ɗi kilo 15 ummanan buhu 100 mota fu. To ɗum hauti jimla motaji 20 ɗum gwamnati man yerɓi yago diwal fu ummanan buhu marori mauɗi 12,000. Nonnon bo o ɓesdi wi'ugo wallinde nde ɗum yerɓi majum fuɗɗam on. Ɓaawo marori Muhammad Idris wi gwamnati mobgal lesdi ɗo wallita remoɓe be konal jamanu ngam heɓugo ƴamde wonde. Ha fahin Muhammad Idris andini dow majalisaru minista en man umri ɗum yawna fesingo kare ruɗɗitiggo motaji kuteniroji nyebbam petur yago hendu gas ngam hoytingo lamar jahale. Ha fahin majalisaru man larti yaake ɓesdango huwoɓe cede jobdi lewru wato albashi. Haragare majalisaru man umri ɗum yawna taskitiggo hukuma kesa ka hakkilanki dabbaji wato Ministry of Livestock ngam fuɗɗugo kuuɗe be ko yawi. Gwamnati mobgal lesdi Nigeria hosi jabruɗe hawtugo hoore be gwamnatiji diwe hawtade be hukumaji pamari enanta dente hokkoje wallinde ngam wawtugo ɓilla nawirka kare kutiniroje hande e jango hawtade be fesuki nyamdu ha lesdi ndin. Nder jabruɗe man on ma ballo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shetima tiggi komiti yande jumɓare saliɗo andiranga Presidential Food System Coordinating Unit PFSCU ngam wallitigo ha fesingo nyamdu ha lesdi ndin. Komiti man tiggama ɓawo heɗitiggo rahotol ballo ardiɗo lesdi dow shanu ndemri ha office Kashim Shetima man Mr. Marion Moon. Yaake o waɗananno wakili en komiti man ɓe hawti gwamna en be minista en hawtade be hokkoɓe wallinde jawabu. Kashim Shetima wi lesdi ndin ɗo yida be saɗirma nyamdu ko ɗum andiraka ngam man hiritiggo non iga law on waddata burtorgal. Saɗirma nyamdu laati masibo on ngo nattinta bote keɓeteɗum ha laamu demokradiya.
kanjum waɗi dole kauten koppi ngam wawtugo ɗum. Ko seko wala weelo ɗo ha lesdi men, amma kadi ɗum hokki en bososel taskitiggo ngam dartingo lesdi meɗen. Kashim Shettima andini dow komiti man tiggama na ngam nga jabta kuuɗe hukuma hakkilanki ndemri be ngaynaka on, amma ngam hawtugo ko'e bakkeje fuu be wallitiggo ha wawtugo ɓilla weelo ngo titi lesdi ndin jotta be jawɗum. Ha ragare o wi be wallinde ndemri ndi jamanu be hutinirgo awdi mbondi be konal bongal, lesdi Nigeria wawan wawtugo ɓilla weelo ngo titi lesdi ndin. Ngomna en yaliriɓe ha hawrinde tigguki komiti man hoosi alkawal wallitiggo ummatore maɓɓe be kare ndemri jamanu ngam fesingo nyamdu ha lesdi Nigeria. Nder ngomna en man woodi ngomnajo diwal Cross River Mustabasi Otu. Mustabasi Otu wi diwal am ɗum ngal ndemri on, min ɓeddan yajjingo gese ngam fesingo nyamdu. Ha yake ngomnajo diwal Borno Professor Babagana Umara Zulum bo andini dow diwal Borno tefi ɗum jinna darnde ngam wawtugo ɓilla weelo man, yi'ugo soyde kare ndemri jamanu ɗum remoɓe ngidata hawtade be ɓesduki ɗuɗoral ummatore nde weeti fuu, hunde bo nde waddi soyde henuki nyamdu ha lesdi ndin. Kanko bo ngomnajo diwal Jigawa yake o wolwanno o andini dow remoɓe diwal Jigawa ndeman ndungu be ceeɗu ngam tabitingo nakil fesuki nyamdu ndun tan ha benanta hoytingo nawirka nyamdu ndun ha lesdi ndin. Iga fadorde lesdi Nigeria wato Asorok Umar Aliyu Code Radio International be TV. Umar Aliyu a yettama. miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji Code Radio International ha kilohas 1295 daidai jamdi 8 yahango 8 ereta jamma agogo Nigeria, Kamaru, Niger enanta Chadi, non bo jamdi 7 yahango 7 ereta agogo UTC. To heɗitoɓe gamma yiki wakkatire amin waddi ragare min keɓata waddanki on taskaram siyasa duniyaru nonnon irhotol Abdurrahman Giɗaɗo Umar Jarumi dow moftorde jehol yeso jalingo. Nonnon bo e taskaram ka kawtal koppi hakkunde Radio France e Code Radio, amma on mbawa heɓuki ɗi taskaramji fuu to on tokki channel YouTube amin Code TV. Indan Ibrahim Romodake foɗuɗo laɓangal taskaramji ɗin, biyami on mbalen jam.